jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv garti kattade jomiraɗo subaka ndo gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadana jandeji leydi sénégal joni palen koye jandeji ɗi. altine 15 lewru septembre hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadana jandeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jande guendiri nde le soleil hono no jirɗon no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbatton ko natal hoorejo jagoto Ousmane Sonko ɗum ko caggal ngol ɗon jillu ganda kay o waɗino ɗum toon to Abu Dhabi o reftoyi toon to Italie ɗo o yidiri e ɓe ganda kañum goni ɓesguji leydi sénégal naɓe wonɓe toon to Italie holliti noon wonde kay kanko Ousmane Sonko hollitiɓe nden ɗon e borde ganda kay laamu ngu woni jogui ɗum koko yowiti e on ɗon plan de redressement économique hono no jayne nde waɗiri e gardidi natal muɗum kamɓe musidɓe men janiyankoɓe jayde guindiri nde le soleil jayde les échos ko hen arti gunɗon jillu ganda kay Ousmane Sonko hoorejo jagoto waɗi ɗum toon to leydi Italie kono noon kamɓe ɓe nayori koto banggue ɗum koko wiyete ko les dettes cachées ɓe kolliti noon wonde kay on ɗon Ousmane Sonko hoore jagoto o hunima wonande kay ɓen ɓe ganda kañumen goni jeeyaɓe e laamu yewto ngu taw ko kamɓe goni responsable en ko yowiti e on ɗon dette cachée ma nawe e yeeso lawol ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganda kay ko kam woni jayde wiyetede jayde les échos kono ɗum ko goɗɗum ko tawete nder jande ko konngudi omo ganda kañum woni maître Oumar Youm cuuɗo konngudi fewnu ɗum e laamu leydi sénégal e wiide makko kay oɗo saaha joni jogogal leydi ndi wonande kay laamu ngu woni ko ala vision woni tan ko ala yiyande ko yowiti e jogogol leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu o tiɗallaji gondoyete nder leydi ndi kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e konngudi maître Oumar Youm ha joni e wiide makko haali e ko yowiti alhaali o Farba Ngom mo ganda kay nana woni toon to suudu Dombirdu e wiide mabɓe noon yo laamu ngu par so woodi ko hefti omo ganda kañum goni mo ganda kañum woni Farba Ngom toon to suudu Dombirdu yo andu ko kañum woni responsable ɗum ine tawe e nder jayde nde hartine kadi ko yowiti e alhaali e ngakkere golle ɓe kolliti oɗo deuxiéme trimestre ko wiyete ko golle kam ko ussi e nder leydi ndi saabu ɗum ɓe kolliti ɓen golloɓe e gollinoɓe en jogui e caɗele ha tengti noon e ɓen ɓe ganda kañumen gollotoɓe ko wiyete ko génie civil ɗum ine tawe e nder hello garwanigo e nder nden ɗon jayde wiyetede e jayde les échos jayde l'évidence kañum arti ko e nden ɗon haare walla mbiyen ɗin ɗon garmi garaji ɗi ganda kay mbaɗi toon to maison d'arrêt mo Thiès honno ɓe mbaɗiri e gardi natal mabɓe mbi kay ko hakkude renoɓe e ndun ɗon suudu Dombirdu e ɓen ɗon dumbaɓe e ndun ɗon suudu Dombirdu kañumen kay goni ko nangodiri hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe gartine kadi e ɓe ganda kañumen goni e sénégal naɓe wonɓe toon to Italie ɓe kolliti caggal gunɗon jillu ganda kay hoorejo jagoto Ousmane Sonko waɗino ɗum toon ko ɓe ganda kañumen goni opposition o kañumene kadi e yehino toon gam hollirde mette muɗum ɗum ine tawe e jayde ganda kay ko kam woni e jayde l'évidence jayde le point ko hen arti e gunɗon jillu ganda kay Ousmane Sonko waɗino ɗum toon to leydi Italie ɓe kolliti kay ko mobilisation historique wonande kay omo ganda kañum hoorejo jagoto e on saaha noon kanko o ɓayini toon nden ɗon eɓɓore laamu ngu jogui ko yowiti on ɗon plan de redressement économique hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Rewmi quotidien kañum arti ko yala haali Fallou Fall ɓe mbi noon ko Fallou Fall kañum kay suuti konngudi fewnu ɗum e on ɗon miñum kam e gorgol muɗum caggal nde o yalti toon to suudu Dombirdu kanko Fallou Fall holliti o warti on ɗon accusation mo ganda kay o waɗanomo ɗum ko yowiti on ɗon viol kanko Fallou Fall noon mona haala ko yowiti e garde à vue makko toon to commissariat ko adi komo ɓennine toon to Rebeuss ɗum kala ine tawe e nder jayde ganda kay ko kam woni jayde wiyetede jayde Rewmi quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti koye gunɗon jillu ganda kay hoorejo jagoɗo Ousmane Sonko waɗi ɗum toon to leydi Italie e wiide mabɓe noon ko relance économique wonande kay Ousmane Sonko walla ko contre attaque walla ko contre ɓeɓe sorti walla ko jaltal fewde e ɓeɓe ganda kañumen goni FMI ɗum ine tawe e nder jayde ganda kay ko kam woni e jayde quotidien le quotidien holno mbaɗiri ɓe mbitande ko Sénégal ne peut pas redresser sans omo ganda kañumen goni e diaspora o e wiide Ousmane Sonko Sénégal wawa ɓamtade gaga ɓeɓe ganda kañumen goni e diaspora o ɗum ine tawe e nder jayde nde kono ɗum ko ɓe garti e omo ganda ko kañum woni
woni jayande ɓe mbi so tawi kay ɓe ganda kañum woni FMI sifani nden noon eɓɓore ha joni wondude e leydi Sénégal ɗum ɗon won ko saabi honono jayande waɗiri kona ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon kulhulɗi ganda kay ina joga ha toon to diwan rewo leydi Sénégal to diwan mo Matam kam e falde Bakel hani toon to diwan mo Podor ɓe kolliti noon wonde kay ɗum ko ganda kañum woni ɗin ɗon maaje ɗin ɗon maaje ɗi ganda kay takki walla ɗen ɗon guure takkiɗe maayo ngo ɗum ko caggal nde manantali habri wonande kay udditi ɗin ɗon barrage uji muɗum beele ndiyameje ɗe jogorani ngabbude ha yetto to yettino rawane ɗo ɗum ko kulhuli e jayde nde arti hen jayde l'observateur kañum arti on ɗon fannu ɓe mbitande ko Bakel lanceur ɓe mbitande ko Bakel kam wondude e Matam hani e Saint-Louis kañum en kawɗo saha joni hayso lelima ɗanotako ɗum noon ko caggal ɗin ɗon kulhuli ɗi ganda kay ina jogui ɗum caggal maayo ngo ƴerde ɗum no ƴerirno rawane ni so to renaki maayo ngo ko jogori ƴerde ha yetto ɗo yettino rawane ɗo ɗum ko caggal nde manantali habri wonande kay udditi ɗin ɗon barrage uji jayde nde arti hen kono ɗum ko ɓe garti e on ɗon gorkaji mo ganda kay ko jeeyannoɗo ɗum ko wiyete ko état civil woni tan kayitaji jibinande toon to Parcelles Assainies ɓe kollitino wonde kay on ɗon gorkajo o waɗama tepp o fawama junggo hono no jayde nde waɗiri e gardin natal muɗum ɓe mbaɗi hen kadi garti e ko yowiti e jillu mo ganda kañum woni Ousmane Sonko toon to ganda kañum woni Italie ɗum foof e jayde ganda kañum woni e jayde wiyetede jayde l'observateur arti hen jayde vox ti e gundon jillu ganda kay Ousmane Sonko waɗi ɗum toon to Italie ɓe mbitande ko Ousmane Sonko kañum kay waɗi charmé ɓe ganda kañum goni e diaspora sénégalais toon to stade mo Monza toon to Italie hono no jayde nde waɗiri ɓe gartini kadi on ɗon suka mo ganda kay ko kam woni Fallou Fall caggal nde o dumbano kanko noon Fallou Fall o arti e on ɗon o arti hen ko yowiti e dumbugol makko holliti ɗum ɗon ko erreur tan ɗum wonno kona ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe garti e on ɗon garmi gara baɗɗo hakkude dumbaɓe kam e ɓe ganda kañum goni renoɓe dumbaɓe toon to maison d'arrêt mo Thiès jayde nde arti hen jayde la tribune kañum arti ko ala haali FMI ɓe mbitande ko pas de financement l'FMI ha joni e nen holliti wonande kay dariɗo darino wonde kay yo kokke ɗin ɗon vrai chiffre uji woni tan ɗin ɗon chiffre uji ganda kay to ko chiffre uji congrès gongodi ɗum ha joni ɓe mbi ko FMI enen faadi so taw heɓ ɗum hono no jayde nde waɗiri woni jayde la tribune jayde coftal balinde jayde rewmi sport plus kamɓe noon ɓe garti koye gonno ɗoyde capitaine keɓɓoguel mo leydi Sénégal on woni Cheikhou Kouyaté ɓe mbitande ko Cheikhou Kouyaté kañum waɗi relancé carrière muɗum ɗum ko caggal nde o sifodiri e club goto tawateɗo toon to deuxiéme division mo leydi Turquie kona ɗum ko ɓe garti mo ganda kañum woni Abdoulaye Thiam mo ganda kay suɓama e dow gardigu walla mbiyen subtama e dow gardigu ANPS woni association nationale de la presse sportive mo leydi Sénégal mo ganda kam woni Abdoulaye Thiam ko kam woni cubtaɗo e dow gardigu hono nden ɗon fedde kona ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe garti omo ganda kañum woni Premier League omo ganda kañum woni Pape Matar Sarr ɓe kolliti caggal nde ummiti toon to Kinshasa kankone Pape Matar Sarr ha joni mono jokkiɗen noon golle payodin ɗi ganda kay omona waɗa ɗum toon to club makko mo ganda kay ko kam woni toon to Tottenham kona ɗum ko ɓe garti e Sadio Mané mo ganda kay kañumne waɗama élire homme du match ɗum ko yowiti e pottal ngal ganda kay équipe makko woni Al Nassr waɗini ɗum e ñalawma hanki o bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe AOPD TV ko ɗum woni komin keɓno robinalade ko sifa e kele gadene jeydeji leydi Sénégal adi meɗen e robinde jaydeji ko ñalawma janggo wonata so guenaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi BiD TV Allah jarama on jarama.